Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan don ko sifa e kelle gadane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. Alkamisa jeetati lewru janvier hitanɗo ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde L'As quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e Pele Ceerno Alassane Sall sarɗiyanke o mo ganduɗa kay ha joni nene jokki namdade ɗin ɗon capantati e jiiɗiɗi milliard wonande kay ko yuti alhaali Azer kam e AA Power holno wi kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni e jayde L'As quotidien goɗɗum ko tawate e jayde L'As quotidien ko Sénégal wasde ɗum jagge ɗiɗi e nder ñalawma goto no ɓe mbiri ko ñalawma ɓalejo kurum kay wonande kay leydi Sénégal caggal duttugol e jomuɗum mo ganduɗa kañum woni Madani Sy kam e Albert Bourgi hono no wiiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde L'As quotidien ɓe duttanima kadine o mo ganduɗa kañum woni toon to haute cour de justice wonande Ismaïla Madior Fall kam e o mo ganduɗa kañum woni Sophie Gladima ɓe mbi kamɓe ɗiɗo kadi maɓe e notoyo toon to haute cour de justice ko yowiti alhaali on ɗon procès maɓɓe holno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde L'As quotidien ƴeewoyen jayde L'Observateur kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye oɗon jeeye mo ganduɗa kay waɗi e ñalawma hanki o e lawol toon to Farafeñe no ɓe mbiri ɓe mbitande ɓe garti noon e ko yowiti on ɗon bilan mo ganduɗa kay ko on ɗon ñalawma kantorinɗo e ñalawma hanki o e booli leydi Sénégal ha tengti noon toon to banggue kerol hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɓe kolliti on ɗon accident ko yimɓe 15 goni ko lori hen kono de yimɓe jiiɗiɗo kawri hen e ladial ɓe gartini kadi e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gañiɓe hen yoga hen noon ene gondi e gañanɗe cattuɗe hono no wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kañum woni e jayde L'Observateur ɓe kolliti noon wonande ɓen gañiɓe yoga hen nawama toon to Bakaw toon to suudu safrude wondu toon to Bakaw toon to leydi Gambia gam mbawa toon safrade ɓe kolliti noon wonande kay ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni hawruɓe e ladial yoga hen goskiji mumen ina tawe toon to Kaolack won hen noon goskiji mumen tawate ko toon to ganduɗa kay kañum woni toon to Nioro to wiyete hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde L'Observateur ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde Walf quotidien kam musidɓe jayndiyankoɓe jayde Walf quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e deƴƴere ɓe ganduɗa kay kañum goni lundiyankoɓe leydi Sénégal ɗum ko yuti alhaali caɗele faggudu teskade ɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti wonande kay ɓen ɓe ganduɗa kañum goni jiyaɓe e opposition oɗo saaha joni kañumen kay nden ɗon deƴƴere ko deƴƴere hawde ɓe no fewi ɓe mbatton noon natal omo ganduɗa kañum woni Karim Wade wondude Amadou Ba Idrissa Seck kam e omo ganduɗa kañum woni Barthélémy Dias ɓe tato foof noon ɓe nayo foof noon nate mumen ina tawe e gardigu hello ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede e jayde Walf quotidien goɗɗo mo ganduɗa kay kañum kongude muɗum ina tawe e jayde nde kañum subaki deƴƴude on woni Bougane Gueye Dany ɗo o eri o ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorɗo muɗum nde waɗata non déclaration patrimoine ɓe gartini kadi e ko yowiti alhaali ɗen ɗon poloji jiiɗiɗi walla ni ɗin ɗon existence ji jiiɗiɗi ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany erima ɗum laamu Diomaye kam e Sonko ɗum ene tawe e jayde Walf quotidien goɗɗum ko tawate e jayde nde ɓe kolliti kay wonande Sénégal o wasi e jaggal manggal on woni Saydou Madani Sy hono no ɓe mbiri on ɗon ko gorko payodinɗo wonno toon to jaabi hatirde Cheikh Anta Diop mo Dakar hono no wiiri jayde Walf quotidien ƴeewoyen jayde Les Échos kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartani ko yowiti alhaali Sophie Gladima kam e Ismaïla Madior Fall no ɓe mbiri ɓe mbitande ko kamɓe ɗiɗo foof noon haɓe jogori huccodirte eɓe ɓe ganduɗa kañum woni haute cour de justice hono no wiiri toon to ganduɗa kay kañum woni jayde ganduɗa kay kañum woni e jayde e wiyetede jayde Les Échos goɗɗum ko tawate e jayde Les Échos ko Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa kay nene jokki witto muɗum ɗum koko yowiti alhaali ɗin ɗon koppareji ganduɗa kay ko yowiti alhaali Azer hono no wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Les Échos goɗɗum ko tawate e jayde nde ko yowiti alhaali visa ji ɓesguji leydi Sénégal nadde mum toon to dewlaji dontude Amérique ɓe kolliti kay wonande oɗo saaha joni ɓesgude ɗi so tawi kay jiiɗi yatto toon to dewlaji dontude Amérique yoga e nokkuji ha teng noon yoga e aéroport ji américain ji ma ko gam wadde déposé visa ma en jobba ko ina tolni e million ngaji ɗiɗi ha yetti million ngaji jeetati tawa koppareji meɗen franc CFA hono no wiiri
wiiri jayde ngannduɗaa kay kañum woni jayde les échos ƴeewoyen jayde la turbine kamɓe noon ɓe ngarti koko yewti ala haali e caɗeele faggudu leydi Sénégal ɓe kolliti kay wonande kay ko insoutenable wonande kay ɗum ngannduɗaa ko yewti ala haali on ɗon dette woni tan nden ɗon ñamaade ɓe kolliti toon ko ine tolni e temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi ɗi ngannduɗaa kay ko milliard uji leydi Sénégal ene foti yobde ɗum lewru mars fandu darade hono no wiiri kam musidmen e jandiyankoɓe ɓe ngartine kadi e ɗum ngannduɗaa kañum men ngoni ɓe pitali men jooɓi e ñalawma hanki o tawa ko on ɗon accident mo ngannduɗaa kay waɗi toon to Farafeñe toon to Kerol toon to leydi e Gambia ɓe kollitino wonande kay ko ene tolni e 17 kañum men kay ngoni ko kawri e ladial e on ɗon accident hono no wiiri jayde ngannduɗaa kay kañum woni e jayde wiyetende e jayde la turbine quotidien ɓe ngartine kadi e ɗin ɗon konnguli jeeɗiɗi ɗi ngannduɗaa kay komo ngannduɗaa kañum woni Bougane Gueye Dany erima ɗum fewde e régime mo ngannduɗaa kay kañum woni e Diomaye kam e Sonko hono no wiiri jayde ngannduɗaa kañum woni e jayde wiyetende e jayde la turbine quotidienne ƴeewoyen jayde la libération kamɓe noon ɓe ngarti koye ɗen ɗon ɗalle suuɗoru woni tan ɗalle ɗe ndewani lawol no ɓe mbiri ɓe mbitan nde ɓe ngarti ko e holno ɓe ngannduɗaa kañum men ngoni dadiɓe ɓe mbaɗi feere ha jaggi on ɗon debbajo mo ngannduɗaa kay ko innitortoɗo inde Mariama Camara mo ngannduɗaa ene juuɓi muɗum tulnima e duuɓi nogas e jeenayyi ɓe kolliti kay ko kanko woni cerveau woni tan ɓen ɗon yuɓɓinannoɓe ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol te nder leydi mo fof noon ari ko caggal tato e ɓe ngannduɗaa kañum men ngoni e rewɓe ɓe ngannduɗaa kañum men ngoni wannoɓe ɗen ɗon ɗalle ndewani lawol garti ɗo ete ɓe mbaɗi décidé wadde porté plainte toon to commissariat mo Biscuiterie gonɗo toon to HLM ko ɗum jeeyi sababu noon kamɓe ɓen ɗon on ɗon debbajo o fawama jungo ɓe kolliti noon ɓen ɗon rewɓe kolliti gote maɓɓe fof ne versatno ko ine tolni e 150 ha 160 ujunere taw koppareji meɗen franc CFA ngam wawde yadde toon to dewlaji Espagne ha joni jayde nde arti e ɓen ɗon jiiɗiɗo ɓe ngannduɗaa kay ko hawruɓe e ladial koko yewti e on ɗon accident mo ngannduɗaa kay waɗi e ñalawma hanki o toon to Farafeñe hono no wiiri jayde ngannduɗaa kay kañum woni e jayde la libération ƴeewoyen jayde informé kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttani ko o mo ngannduɗaa kañum woni Dani Sy mo ngannduɗaa kay hawri e ladial kamɓe noon ɓe ngarti noon e gurdam on ɗon gorkajo mo ngannduɗaa kay ko ngannduɗaa kay ko universitaire mo ngannduɗaa gollima golle payodinde toon to l'université Cheikh Anta Diop mo Dakar woni tan holno ɓe mbiri kam musidɓe janiyankoɓe ɓe duttanima kadi ne on ɗon accident ɓe mbi tan de ko ine tolni e 13 kañumen kay ngoni ko kawri e ladial e on ɗon accident ɓe kollitino wonande yimɓe hewɓe noon jogui hen gagnande hono no wiiri jayde l'informé ƴeewoyen jayde direct news kañum ruttiti ko e pele o mo ngannduɗaa kañum woni Ceerno Alassane Sall mo ngannduɗaa kay ha joni nene jokki namdade ɗen ɗon koppareje ɗum ko yuti ala haali ASER holliti kay wonande Ceerno Alassane Sall ha joni nen namdo ɗin ɗon 37 e milliard koppareje meɗen CFA ɓe mbi holto Ceerno Alassane Sall namdim holɗo rewi ɗen ɗon koppareje ɓe kollitino wonande caggal on ɗon tourné woni tan ngun ɗon jillu ngu Ceerno Alassane Sall wonno toon to diwan mo Louga oɗo saaha joni omono tawe toon to diwan mo Kaffrine Tambacounda kam e Kédougou ngam wadde nebbiso ko yewti on ɗon fannu hono no wiiri jayde e direct news jayde ɓe ngannduɗaa kañum woni jayde source a kañum arti koye on ɗon accident mo ngannduɗaa kay ko accident kantorinɗo banɗo e ñalawma hanki o ɓe kolliti kay wonande ko caggal nde on ɗon chauffeur yinno doublade e on ɗon virage ko ɗum jeeyi sababu on ɗon accident waɗi ɗum saabi ɓe mbaɗi noon e gardini natal maɓɓe ɓe mbi ko on dépassement fatal hono nde kay on ɗon accident yimɓe hewɓe noon kawri hen e ladial on ɗon accident mo ngannduɗaa kay waɗi e ñalawma hanki o ƴeewoyen e jayde ngannduɗaa kañum woni jayde guendiri nde jayde losolayi kamɓe noon ɓe garti ko yewti ala haali ngannduɗaa kay kañum woni politique programme sociaux ɓe mbitan nde hitande ujunnaji 2026 wonata ko hitande ngannduɗaa kay ko hitande ballodiral guendiyankowal hono no wiiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe gartini kadi e jokkodiral hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie e ngun ɗon jillu ngannduɗaa kay hoore jagorɗe mo leydi Mauritanie waɗa ɗum ɗo ete nder leydi e Sénégal hono no wiiri e jayde ngannduɗaa kay kañum woni jayde guendiri nde e jayde Le Soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalli nde jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e équipe guendijo mo leydi Sénégal ɓe gartini kadi e Sadio Mané mo ngannduɗaa kay kañum oɗo saaha joni ene jeeya e ɓen ɓe ngannduɗaa kañum goni meilleur buteur aji ko yewti on ɗon Coupe d'Afrique des Nations caggal o mo ngannduɗaa kañum woni Lukman ɓiɗɗo leydi e Nigéria najo ɓe gartini kadi e Moustapha Gorbal mo ngannduɗaa kay ko ɓiɗɗo leydi Algérie ko kanko jogori wonde arbitre pottital hakkunde leydi Sénégal kam e leydi Mali ɓe gartini e leydi Nigéria mo ngannduɗaa kay oɗo saaha joni nene waɗi boycott ko adi ko ene futtodira e leydi mo ngannduɗaa kay kañum woni leydi Algérie koko yewti on ɗon quart de finale hono no wiiri jayde ngannduɗaa kay kañum woni e jayde Rewmi Sport jayde Point Actu Sport kañum arti ko e Pape Thiaw gonka kippo guendijo mo leydi Sénégal Sifa Tagnero hono no wiiri kam musidmen janiyankoɓe ɓe mbitande gestion
président mo tañero mo ganduɗa kañum woni Pape Thiaw felliti uddude hono no wiiɗi jani nde ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Pape Gueye mo ganduɗa nena manta Sadio Mané e nden ɗon darde muɗum fayodinde ne dari équipe gendijo mo leydi Sénégal. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV gasi ha laabi ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinodade ko sifa e kelle gadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen rubido jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kamɓe rewindade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama woto jejjite wadde abonné commenté kam e partagé.